Taw noon ko aan e hoore ma, ko aan addani hoore ma o rafi, walla ko aan addani ɓesngu ma rafi. Alay sago mbaaren heen jam, jam mbaaren heen sees. En mbiyaani oto mboynen. Alay sago mboynen. Alay sago galleeji ɗi uura ko weli. Kono noon hade galle uurde ko weli, ma pitta haa laaɓa. Cocca galle ma haa laaɓa, pitta suudu ma, darabuuji ma, ridooji ma, geɗe ɗe ngannduɗaa ko cewɗo fotaani wonde e suudu, njaltina ɗum. Kono ya aan ya won e éponge, ɓiɓɓe ma coofa heen, njaafoɗon eɓe potmi wiide. Njiya sa naati e suudu he ukka mbiya ɗum ɗo ittata ɗum ko goowe walla ittata ɗum ko cuuraay. Ƴetta kilo cuuraay hankkandi, sa waɗi heen tan so henndu ndu gasi, njiya ukkake worma, mi cikka ko cuuraay ittata ɗum. Hade cuuraay welnude suudu ma, walla hade cuuraay welnude saal ma, walla hade cuuraay welnude galle ma, ma laaɓa. Ay so laaɓi, kala ko mbaɗɗa heen wela. Kono so suudu ma laaɓaani, galle ma laaɓaani, saal ma laaɓaani, a waawaa waɗde heen kono wela. Ɗum alay sago yimɓe ɓe miijo ɗum ɗon. Kadi cuuraay, wonaa tan annda haa heewa jeyngol, alaa. A boynat ko foti ngubba. Won heen ko amde wiyata, so mi boyni hannde, ma mi jooɗo balɗe nayi, balɗe joyi mi boynaani. Aha. Aɗa waawi waɗde heen feetere wootere, feetere tan. Feetere tan mbiimaama ene waawi wonde annda woni heen balɗe tati, balɗe nayi, balɗe joyi. Hoko saabi annda kadi ne ma laɓɓine haa laaɓa? Annda ma a seɗat, ƴeewa ndoondi laamdi cer, ndi jillaani leydi. Ko ɗum ɓooynata jeyngol e annda. Hay so ko feetere tan woni heen, ɓooyata heen. Kono so tawii a boyni kilo, a waɗi heen taw annda ma laaɓaani, jooni jooni njiyaa ñifa. Ɗum alay sago joomum en keblano ɗum ɗon. Kadi banndiraaɓe, alay sago cuuɗi ɗi laaɓa. Mberta darab ma, taw ko darab ma laaɓɗo, kono darab mo ngannduɗaa ko on ñaldata, ko on mbaaldata. Suudu mo ngannduɗaa, njaafoɗon e konngol ngol, heen ngittata kuusuuji ɓiye, heen ɓiye waɗata huunde fof, njiɗa ndun ɗon suudu yo laaɓ, waawaa laaɓde. Hade cuuraay arde taw ma suudu laaɓa cer no mbiimi ni, nde mbaawa dañde ukkol belngol, nde mbaawa dañde ukkol uurngol, nde mbaawa dañde mbelamma so tawii a leliima heen, hay so ko cuuraayal ma cette mbaɗɗa e ndoondi, taw aɗa waawi foofde ɗum, taw foofaango ngo ene weli. Kono so tawii aɗa wii tan ko cuuraay ittata kii ɗo ukkeeki, walla ko cuuraay wernata suudam, walla ko cuuraay wernata saalam, hankadi aɗa ittata, aɗa ñobba tan, aɗa waɗa heen, wonaa noon. Cuuraay wonaa noon waɗirtee. Mi wiyaani noon mbaɗa janngina on de, alaa. Sabu moni kala so tawii a ƴeewi, a ƴeewtindiima, aɗa anndi ko kaalmi ko. Ko noon foti wonirde. Ɗum noon, alay sago ngartiren hakkillaaji meɗen, wonaa dabbunde ari tan, yimɓe boyno furno tan haa tan, haa wiya gip. Won heen njiyataani, mbiyata ko ene itoo heen, ƴetta furno ma, nanna, tapi nan ɗoon, moketaaji nan ɗoon, ridooji, te enen eɗen keewi ñoohe ñoohe e nder cuuɗi meɗen. Feetere ene waawi yande, mataw deyti en ñaagaaki ɗum Allah. Kono noon, alay sago noon, keblonen ɗum, ɗum ɗo fof mbaɗen ɗum sooraare. Njiya kadi so tawii dabbunde naati, so tawii ko nder ɗum ɗo mo mbaɗanɗa ataaya, mbiyata ko nder suudu ma mbatta. Mboyna furno tan haa boya, haa boya, nanna nder suudu ma, annda feetere kadi en majjaani. Dabbunde nde ene yaadi e henndu. Te eɗen nganndi henndu koko naata e nder cuuɗi, ene waawi henndu ara tan nawora feetere jeyngol walla nawora taw ko ƴulɓe pettooje. Addana en musiba, en ñaagaaki ɗum Allah. Kono alay sago noon ngoppen hakkille no feewi. Kadi annduuji ɗi mbaasen waɗde sara suudu, won heen so ngari tan palu ko nder suudu, te suudu eɗen nganndi ene ɓatti ridooji, njiya joomum rido mum jaɓa. Mbiya ko sukaaɓe, walla ngona e dugde, walla mbiya ko ni ko na, taw ko aan waɗi noon. Kadi annda, so tawii aɗa waɗa cuuraay ma, a asat, mbaɗa heen jeyngol ngol ngubba. Mbasa woppude hay jeyngol wasa wonde dow. Kono en njiyat tan ma huɓɓo tan haa njiya ene lewña, nden mbiyata mi boyni. Wonaa ɗum woni joŋe. Cuurayal ma seeɗa, jeyngal ma seeɗa, annda ma, ƴetta ndoondi ngulndi ndi pawa heen. So gowe ma mbaɗɗa heen, so cuuraay ma uurɗo mbaɗɗa heen, kala cuuraay baawɗo wonde, so tawii ko seeɗa tan mbaɗɗa heen, a yiyat jogo ko ukkol belngol, wattaama déranger, watta déranger joom galle ma, watta déranger sukaaɓe ma. Kono wonaa baaɗo no sooro baare tan, dabbunde ari tan ko cuuraay jogi ɗum. Hay 100 mo meeɗa sodde cuuraay, so dabbunde ari njiya soodoya cuuraay. Mbatten heen hakkille no feewi, ene gaaña. Te ko gaañata ko kadi aussi so ari ko enen tan lorata. So tawi a rafaama heen, walla ɓiye rafaama, walla joom galle ma rafaama heen, eɗen nganndi ɗum kadi ko problème aji ngaddata. Haa teeŋti noon e ƴulɓe ɗe ngannduɗaa boyata, e teeŋti noon ƴulɓe ɗe ngannduɗaa ko baɗɗe gaz, taw a anndaa ɗum, noon tan naatnirta ɗum e nder suudu ma, aɗa waɗi heen cuuraay, gaz o ene yalta, aɗa wiya ɗum, oɗo cuuraay de welaani, taw no mbaɗirɗaa ni wonaa noon. Banndiraaɓe, mi rokka on rendez-vous, inchallahu rabbi, e émission goɗɗo e ko faati haa jooni e dabbunde. Ɗum noon ko Oumou Sy Ba wonnoo, debbo mo Hoore Fonde Thily Bummu Njaaɓe. Allah jaaraama, on jaaraama. Haa sahaa goɗɗo, so Allahu Laamɗo o jaɓi. Merci beaucoup.